weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dedala jalluɓe falo ɓoggela mamaje gurela sarɓe duɓɓel hammadi haruna ñaaru wala ko on waktu yoni hato bowela bottaje e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hande o mawninama e nder jokli leydi ndi kala manditare leydi sénégal jeytari hoore mum duuɓi 65 e gardogola hoorejo leydi sénégal hono basirou diomaya diakhar faya to leydi mauritanie wuuro wiyetego jikkinine tawe e nder hawdila sharqi ko galle sumi toon yumma kame suka mum tato mbasi en pittali men joom galle one tawe to hôpital mo Nouakchott hoorejo leydi mauritanie neli délégation mum faade yettinde duwawa to leydi mali ko jango waɗi wuuro wiyetego bora to jeele ne tawi nder commune mo bora de tawe nder commune mo bora 30 kilométre de ansogo ko nayi kewɗe daabeji mum kala woni ko daha toon walla ni ɓe woni ko hona toon kanŋe haalisaji tettama e nder ngoɗon wuuro ko sanga julala gueƴe kabruji men joolam jaɓeri jadeten koye musidɗo men alhassana oumar mbothia musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen bangue maniganke hen bangue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodiri wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurɗi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo maniganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura lappude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa 76 50 59 ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon ko ɓistowade e rewɓe dartanaɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafma no fotiri so tawi waɗan maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodire ceerno Amadou Tijani Diallo joni joni certa hen ha laaɓa
gorko mo melga wuro jinneje yaadata men yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni joni moosa no foti no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneje ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgol leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko ne wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko an jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde nayi seeto hitande ujunnaje ɗiɗi hitande ujunnaje 25
yonti kumpital men demgal pulaar do yeso halirde he ko musidɗo mon giɗa mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ñalawma hande o ko 4 avril mawninama e nder jokli leydi Sénégal kala manditare leydi Sénégal duuɓi 65 e gardogol horejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ko caggal jamma hanki o sanga julal gueƴe nde huccodiri e ɓesguji leydi ndi kala o waɗi discours makko faade ɓiɓɓe leydi ndi caggal calminali e duwuji kono ne kadi yettude jarde ko fate ɓen wonande Issa yankoɓe wonɓe korka faade kadi julɓe leydi ndi yaltuɓe julde taw kadi ganduɗa gueɗɗe kala o duwi o yetti kadi ɓen safroɓe e ɓen kadi tambiɓe nden kay kisala leydi ndi gila to koninkoɓe armé leydi ndi e gueɗeɗen kala wo arti noon koye toɓɓere oɗo saaha haɓade gurdam ceerɗama e nder leydi ndi Sénégal kono kadi hollirde nde hitande 2025 ko hitande ummanade ndema timmuka beele Sénégal wawana hoore mum wallidde rewɓe e sukaɓe kono kadi faggudu leydi ndi beele kala mum ɓuura wawde yarude yeeso safara timmuɗo ndiyam timmuɗam ŋarɗuɗam belɗam yarde moni kala ɗo woni wawa yiitaden hoore mum saldu gaynaka eɗin calɗi kala wonday nden ka ekkisal yoga e toɓɓe ɗe o arti wonande kadi teskede e wiidemo wonande ñahore leydi Sénégal sari o nde wellitto jeye hoore mum nde tawno hoolare arta hakkude laamiɓe e laamaɓe kala wo holliti noon oɗo saaha wo darni saldu ndu ganduɗa ɓoyata ma yuɓɓin jonde kaldigala hakkude gouvernement leydi Sénégal kamɓe ɓesgu leydi ndi kala o wakkili ɗum hoorejo jagorɗo makko o woni Ousmane Sonko e oɗon fannu ɗum noon wo hollitani daɗo kono ɓoyata nden jonde kaldigal dialogue hakkude gouvernement o kamɓe ɓiɓɓe leydi ndi kala ma mbaw jododade beele jaam duumiɗo ne wawa duumade e nder leydi ndi Sénégal ñalawma hande o noon sanga 9h ko nden hoore jagorɗo o ari toon to plage noɓe mbiyata avenue Mamadou Dia ɗon ɗo wonti Mamadou Dia wonno ko général de Gaulle kanko hoore leydi ndi Sénégal wo inniri ɗum wonande Mamadou Dia mo ganduɗa ko baɗɗo fiyande timmude e nder leydi Sénégal on gendi yanke guddiɗo calɗi ɓamtare kewɗi gendi leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon ɓen khalifaɓe diine aada kala mbawi arde sanga 10h pawɗo ko nden hooreji ɗi ari tawi ɗon nando muɗum Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie ne wonde Oumar Sissoko e Mbaalo hoorejo leydi Guinée Bissau ne wondi kadi woɗɓe nottaniɓe leyɗele mumen ɗum no waɗi ko toon to boulevard Ahmadou Dia walla mbiyen Mamadou Dia hande o ko ɗum woni ko wonti ɓiyi ko debbo e tani ko kala kolliti weltare men e ndeɗo henna inde nde tawno Mamadou Dia kala ko waɗana e nder gendi ndi ene handi hen ñalawma hande onon hewɓe e ɓen majoɓe to banggue koninkoɓe leydi ndi tambiɓe calɗe kewɗi kala men woni hen takkanama médaille uji majorité en ɓen sukaɓe rewɓe jogotoɓe cabbon ene gama ɓenne kadi maaji kono kadi société civile o hewɓe hen haɗani tan e Dakar guure mawɗe ɗe ha yettenma guure tokose kala mawnini nde manditare leydi Sénégal ɗum ko ñalawma hande o sen jalti e oɗon fannu paaɗen koye batu hakkude jagorɗe hanki hakkude hoore jago leydi Sénégal Ousmane Sonko kamɓe ɓen wonande Air Sénégal SA toon to Bowal Ladi Diwoje ngal AIBD ɗum noon ko hanki o toɓɓe nogas keñoraɗe kono kadi o wakkili jagorɗo ya ngara o saaha nde asantamo ɗe toɓɓe ganduɗa ko fate ñamale e jeeyi caɗele Air Sénégal e kala saaha ene heewi caɗele no feewi belɗe gueɗe kala mbawa gasde ko ɓuuri yawde e yaccade o saaha noon ko vidéo teskaɗo ɓurɗo yirlade nder layleytirendo addi haala mawka no feewi noon oɗo saaha miijoji hakkude khalifaɓe diine e ɓeɗo henna kay wattuɓe haqqillaji o vidéo groupe jiyaɗo kay aɓe juula e julde korka hen goto ne ardine juula
kono ɓe juulata koye ɗemngal wolof eɗen ngandi ɗum waɗin ɗum ko ɓooyaani taw koye ɗemngal pulaar haa jomin mbaawi nangeede diwal mo Kolda oɗo vidéo noon suwaka taw anndede ko holton hen kono nana ase ƴeewe hol jeeɓe o sababu taw kadi koye ɗemngal wolof ɓe juuli wonani e ɗemngal gaaduringal ko wayno araba sen ko tan mbiɓe diƴƴe laaɓɗe jareteɗe nder leydi ndi Sénégal ɓe kolliti ñande joyine jofi jeegom nokkuji kewɗi e nder baaliyeji Dakar ha fayen ma Mbour Joal Thiès kono kadi Louga ɗi nokkuji kala ndiyam ma sattu hen no fewi ngam hutorade wonande barasuji ɗi ganduɗa ɗiɓe ƴoganno ndiyam ko wayno Keur Momar Sarr to Louga wonata koye fewnitede oɗon sifa finoɓe to kerol hakkude Sénégal kame Gambie e nder département mo Nioro du Rip ɓe kolliti o saaha caɗele ɓe nguuri ɗe ɓe nguuri kay ko guyka mawka no fewi a humata mbaalu ni mbeewa ni nagge ni puccu mbabba so wona kay ɓurɗoma sohlude ari humti no wi sa haali waɗayma goɗɗum ɓenne kadi e galleji kala koko natte cuɗale mabɓe kalisaji mabɓe kala nawama wi noon ko gonnoɗo maire Madina Sabaha o holliti ɗum noon kanko on Ousmane Gueye en wonde Amadou Cheikh Ba ɓe holliti keerol ngol Sénégal e Gambie ko caɗele mawɗe kay wonande o saaha guyka mawka teskaka hen heewi tampere caɗele no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie gartaten koye ñalawma mo Sénégal mo ganduɗa mawnini manditare leydi mum ñalawma hande o kono kadi hoorejo leydi Mauritanie giwɗo hanki o to bawal diwaje ngal Tunsi Nouakchott ngam tawede to Dakar ngam kadi tawtorede o saaha joftoyɗo e leydi muɗum kono kadi windi battake faade hoorejo leydi Sénégal ngam hollirde gilli e cehilagal e ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe koɗon jeheten ha ton to Guiɗimaka kame Nouakchott kala tonne kadi mawninama toon manditare leydi Sénégal tenti noon toon to Guiɗimaka tenti kadi sehili baabi ma en ketto hen Zakaria Samba Dia Beker martan mene o ñalawma gowɗo mawnirede kala hittande toon to diwal mo Guiɗimaka. jamal ñelle mum bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe awa weltare TV Sar Abdoulaye Sarr golle maɗen jooɗi peewi mi heftande kumpital men ɗo e nder diwal meɗen Guiɗimaka hande ko nayyi lewru meɗen avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogas joyyi nayyi lewru meɗen avril ko ñalawma manditade wonande leydi meɗen e Sénégal ɓesguli leydi Sénégal tawateɓe ɗon e nder diwan Guiɗimaka tengti e lamorgo diwan o wona selibaɓe ɓe mbawi tigui rigui wadde noɓe gowi wadde e kala hitande so tawi ko mawninde oɗo ñalawma nonne kadi ɓe keɓlanima ñalawma o guila ñallal hankigal tati nduɗo lewru ɓe keɓlanima ñalawma o noɓe gowi heblorade e kala hitande so tawi ko rendinde dole mabɓe yaltude e leeɗe wuuro ngo selibaɓe tigui rigui addude ballal muɗumen ko fate e banggue dillude ko fate e banggue laaɓal fittude wuuro ngo selibaɓe nonne kadi ɓe mbaɗi ɗum e ñallal hankigal no hannirta niyat ene ɗoftodira e mabɓe e ñallal hankigal wonande maire mbo commune mbo selibaɓe Oumar Hamady Ba ɓurɗo lollirde ama en ɗoftodira e mabɓe e ngal ɗon gollal gam heblanade ñalawma nayyi lewru avril o ɓe naati e nder leeɗe ɗe ɓe pitti ɗumen no hannirta niyete fadde koɓe mbawno nonne kay maire o darodima e mabɓe fittide mabɓe ha nde ɓe timminno golle mabɓe kala nande maire commune mo selibaɓe Oumar Hamady Ba o waɗi haalane makko holliti warande weltare makko timmude faade e ɓesguli leydi Sénégal tawateɓe ɗo e nder diwal Guiɗimaka tengti e selibaɓe lamorgo diwan o holliti weltare makko timmude faade e ɓesguli ɗe o yettiɓe o jaariɓe e darde mabɓe nonne kadi o holliti wonande ɓesguli leydi Sénégal nonne kadi ɓesguli leydi Mauritanie ko hunde wotere maayo wona keerol wadde kala hen kewnuɗo woɓɓe ɓe ne poti arde dardade e muɗumen rendude munen weltare nde no hannirta niyat kanko maire o darodima mabɓe o yettiɓe o jaariɓe e nden ɗon darde no hannirta e niyat nonne kadi eɓe jokki tigui rigui mawninde ñallal nayyi lewru avril taw kadi ko fate banggue weltinde pittali mabɓe nonne kadi e wadde hen ko fate dendagal ko ene nawra yesso ko fate banggue oɗo ñalawma nayyi lewru avril taw kadi ko ñalawma manditare wonande gandi meɗen Sénégal ɗo e nder diwan meɗen Guiɗimaka ñalawma hande o nayyi lewru meɗen avril maɓe jokku kadi e jirwinde ko fate banggue on ɗon ñalawma taw kadi maɓe mbaɗ fate banggue pottitte ko fate e banggue coftal ɓalli woni foof
fuko koyde taw kadi pottite ɗe ko sukaɓe gendi Sénégal e sukaɓe leydi Mauritanie taw kadi ene mbadda pottitte ko fate banggue cehilagal ɗum kadi arata tan ko ɓeydude ɓinngu moƴƴago e jottodiral moƴƴal hakkude ɓesnguli leyɗele ɗiɗi ɓe mbaɗa pottitte ko fate banggue fuko koyɗe gam tigui weltinirde ɗum hawridde sukaɓe ɓe Sénégal eɓe Mauritanie e tawteɓe diwal guiɗma kawra to dingiral pottirgal to mbawa tigui rigui yebde ɗen ɗon pottitte mbawa tigui weltorade ɗumen e ñallal hande ngal nayi lewru meɗen avril ɗum ko kikiɗe wonata so hawri e welede gueno ɗen ɗon pottitte ma mbaw dogde toon to dingiral pettirgal fuko koyɗe ngal lamorgo diwan meɗen e guiɗi makko ɗum ɗo woni ko joguino ɗon meftande ko fate banggue e kumbital ɗo e nder diwan meɗen e guiɗi makko nde tawno Mauritanie e Sénégal ko hunde wotere fulɓe mbi renduɓe ko peccata yo ndendu moƴƴina ɗumen Mauritanie Sénégal ko hunde wotere. Zakaria Samba Dia Bekera ngam ayawo Weltare TV. Zakaria Samba Dia Beker golle man jooɗi peewi toon to Guiɗimaka Mauritanie keddoɗen jonde yewtere to Nouakchott taw kadi ko UNICEF ene wonde jaagoɗo rewɓe ballal sukaɓe taw koye ɓamtare nden yewtere ko hanki udditi to Nouakchott ɗo laamugo leydi Mauritanie ɗum noon ko yidde wallide sukaɓe faade ɓamtare ha tenti noon ɓen sukaɓe taw kadi ko handicapé en beele kadi mbawana koye mumen taw koye dow sifa ɓamtare jagorɗo mo leydi Guinée Bissau caggal nde yettini ɓattake Giwɗay Oumar Sissoko Mbal hooreji leydi Guinée Bissau kanko jagorɗo noon wawi yilloyade taw kadi koye dumbirdu tawiten toon to Arfat ɗo ganduɗa toon dumba tigui ɓen nangaɓe ngala kayitaji tawiteɓe nder leydi ndi kanko jagoɗo mo leydi Guinée o holliti o yi e mabɓe nafoore walla ni o yi e mabɓe taw kadi aɓe mbaɗa e nokku taw kadi ko nokku laaɓɗo aɓe ñaama ɓe jara ala kala lebteɗe o yi e mabɓe ko kanko ɓirlori noon ɗum ko caggal nde hewɓe kolliti kay nangle ɗe ne muusi ene waɗi hen piile bonɗe no fewi won hen kay ene tampi ni ñamde yarde wodanani ɗumen taw kadi ko ɓen taweteɓe nder leydi Mauritanie nangaɓe hen woni hen nanga koye golle mumen woni hen koye galleji saga 4 jamma woni hen kadi kolliti piyam piile musde no fewi kanko jagoɗo leydi Guinée Bissau holliti o yillima yo kay centre aji taw kadi ganduɗa ko ɗon tigui mofta ɓen haade mabɓe nawtede leyɗele mabɓe kono ɓe mbaɗa e sifa gonangal moƴƴal no fewi e widemo gouverneur de Asaba Ahmed Wuldu Abdallah mo ganduɗa erima autorité ji leydi Mauritanie nde ɓeydantaɓe kuɓɓam timmuɗam e nder diwan mo kiifa gam teskede niɓɓere ene tawi toon kame kuppiraji kuura gam teskede oɗo saha koye nguleki mawki no fewi kono ɓe manka kuura no fewi keddoɗen koye leydi Mauritanie duwaña holliti ɓe teɓima ɗiɗo taw kadi ɓen jogui ko produit contrefaçon mo ganduɗa gojjino ɓalli koɓe mbiyata heesal ko kamɓe ɗiɗo kala ɓe beddama e kaso e wiide jagoɗo cellal ɓalli leydi ndi ɓe nanguira noon ko quantité kewɗo no fewi ɗin kadi produit ji pano koye jeereji Mauritanie yeeye ɗum ɓen rewɓe hutortoɓe o produit heesal mo ganduɗa hande o bonnuɗo ɗi balli ha rokkiɗi men cancer mawɗo no fewi wayrima noon kanko jagoɗo wonande ɓiɓɓe leydi ndi ne gollodirta e mabɓe beele kadi kalɗo ɓe jii hono ɗi produit ji e naata leydi ndi nde ɓe kalata jomumen nangue mbawa rewnede laawol e wiidemo keddoɗen koye leydi ndi Mauritanie jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Brésil sifande ɓattodiral hakkude koninkoɓe leydi Mauritanie kame koninkoɓe leydi Brésil ɗum ko caggal jillo siide walla mbiyen jillo hannayna Wuldu Sidi jagoɗo kono mo leydi Mauritanie hakkude mumen nando muɗum mo Brésil jonde wonnode toon to Rio de Janeiro ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi gam ɓeydude sembe nden kay kisal hakkude ɗi koninkoji leyɗele ɗiɗi ɗe kala cum musɗo kay baɗɗo to nokku mbiɗeɗo jikkini ene tawi to Hawdila Sharqi ɗum noon koye galle goto nayo mbasen pittali mumen e oɗon cum mo ganduɗa andaka taw ko jeeyi on cumu ko debbo goto wasi fitta ɗum kame sukaɓe mum tato baba on ne tampine tawi to hôpital mo Nouakchott catal tajour neliɓe noon ko hoorejo leydi Mauritanie mbawi yettade toon to hôpital to gam addude toon duwordi mabɓe ken tolno e million ngaji nayya taw koye koppareji ugguye e muññiddeɓe wonande kay ndeɗo ustare musne wande e nder diwan mo Hawdila Sharqi justice Mauritanie acciti
oɗon taw kadi ko jagganoɗo mo ganduɗa ken tolno e hittande joom laytol ngol ganduɗa taw kadi koto nema to banggue tourisme on biteɗo Sada taw kadi ko ɓurnoɗo wonde TikTok no fewi ñande alhamisa guiɗe o ɗaccita Sada kanko on biteɗo Sada Bouya trad accitama hanki o e wiide Boutrade accitama hanki o e wiide Yaquba Lamra bete mo ganduɗa gardiɗo kafana on sakti ɗum hanki ngal natal e hello muɗum Facebook o holliti wonande kay on accitama caggal nde hittande on nangano e nder kaso ɗum ko caggal nde accuno juulu e wellet taw kadi suuɗaki henni taw kadi koko jertodinno jeeyi sababu noon sariyeli ndi nanguimo dumbimo fodde hitande o sahano o heeɓi wellittare makko to leydi Mali jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali Abdoulaye Diop kame nandidiɓe mum mo leydi Niger mo leydi Burkina Faso jonde mumen gasi hande o toon to Moscou laamorgo leydi Russie hakkude mabɓe nando mabɓe Lavrov jagorɗo leydi Russie affaire étrangère ngal kaldigal on jagaɗum leydi Russie holliti ɓe ɓeydi volume mawɗo no fewi ɗum noon ko jokkodiral hakkude leydi Russie kame ɗe leyɗele tati AES Sahel ngam kala ko fonno bollede duuɓi sappo ɓe gollima ɗum e nder hittande wotere firti noon ɗo henna kay ngal jokkodiral koko ɓeydata ha jaame kisal wawa duumade hakkude leydi Russie kame leyɗele AES ko wala ɗum ko noon kanko Abdoulaye Diop jagoɗo affaire étrangère mo leydi Mali o holliti ene gasa ɗo e jeego ɓuuru nde ɗo hittande hoorejo leydi Mali woni ko général Assimi Goïta ma waɗ jillu mum toon to Moscou hakkude Vladimir Poutine mo mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi ko wala ɗum ko kadi kanko jagoɗo o holliti leydi Ukraine jeeya koye leyɗele ceɓɓitiɗe jahata jaam mbatta jaam siftinde moon wonande leydi Ukraine joofa peɗeli e fiyande wonnode toon to Tine Joatine ha koninkoɓe leydi Russie kame leydi Mali naɓe hewɓe basi en pittali mumen docteur Bourlaye Samaké nanganoɗo Dumba mo ñawori mum fonno latade nogas e 4 avril ndu lewru accitama hanki o yalti kaso ɗum ko caggal ɓen gollotoɓe to hôpital Gabriel Touré mbanno sitinaji men mawɗi no fewi kolliti dartini kay gala ko fate golle safar so wona neɗɗo mabɓe nanguiraɗo ŋañalde wawa tigui accitede ɗum noon on Bourlaye mo ganduɗa koko nangano taw ko yoɗon sif gorkay on Bourlaye Samaké mo ganduɗa kam woni gardiɗo réanimation on service taw ko toon to hôpital mo Gabriel Touré wawi accitede gaga ñawore mum fonno wonde ko nogas e 4 lewru avril ɗum ko caggal nde ɓen safroɓe hewɓe kay mbaɗi moɓodiral kolliti so tawi o accitaka kañumen a cafrata hay goto udditgol booni e nder guure kewɗe taweteɗe nder diwan mum oɗon gandi koko uddano par sagataɓe dadiɓe katiba kila tan hitande ujunnaje nogas e tati e nder diwan mo Douenza boni hombori ɗi nokkuji kala uddugol ɗoɗo diwan dañino caɗele mawɗe no fewi caggal koyɗe jaam taw kadi ko ɓen dariɓe on coordinateur jaaho koyɗe jaam woni Hamidou Cissé porte parole oɗon fannune wonde Aliwa Konaté kolaɗo kuɓal appi koyɗe jaam ɓe kolliti ala kala ration guura kay kaldaɗo walla ni halisaji walla ni nandiral koye koyɗe jaam wawi yehede hen beele laamu leydi Mali o saaha jayɗele kewɗi garti hen beele jaaɓi kaldigal hakkude pelle joguitiɗe walla ala koye wonde kala holngal kaldigal baɗangal ha booni e hoore mum on diwan kala wawi oɗo saaha fofde kenal kitare caggal nde wonno e kiɓɓal mangal no fewi attaque bonɗo kam waɗi no ko mbiɗeɗo Bora to jeela ene tawi nder commune mo Bara capantati kilométre hakkude Ansogo ko worɓe nayo kay joguitiɓe ha teddi kay ko ɓen tigui gaari sanga 19 heures naate wuuro ngo nawi toon dabeji kewɗe no fewi woni tan koni toon nayi ɗaccani haydara cuɗare kanŋe kala e haalisaji ko wonno kala ɓe nawi gon wuuro noon erima laamu leydi Mali nde wawata kay fabadeɓe e ɗiɗo hen jangoji baɗoji
e kala saha taw kadi koye ɗiɗo hen sifaji ɓe kolliti hen noon caɗele ɗe ɓe nguuri e ɗiɗo dumunnaji kala accident musɗo kañum waɗi subaka aljuma hande o e lawol RN 26 to Soko Koto wala mbiyen Seko Koto Seko Koto Seko Koto ene tawe hakkunde muɗum e Badala en tawi Badala lawol Kitta Keñeba ko ɗon tigi hakkunde minibus kame camion remorque kanji ɗi natodiri waɗi noon hewɓe mayɓe hen ɓen keɓani taw limore mumen mbiye tan nde jomiraɗo yurmoto joomen yaafo ɗumen wonande dawriyanke biyeɗo Sidina Touré kam ñawana hitande maalelo e nder kaso jagganoɗo gila janvier kanko noon wo jaggirno ko yaltinde konnguɗi ñingdemo autorité ji leydi ndi e wiidemo kandi yimɓe kala moɓodirta kaɓo ngal dental bitengal AS anda kala ɗo ngal jogori famnude yimɓe fama amande noon million e feccere omo yeɓa kadi temedere ujunere wonande intérêt ngal tribunal jeeyi sababu gueɗe ɗe o waɗi ɗe e nder ɗiɗon sifaji kala laamu leydi Mali noon yeddi ngam wiyede drone mum naati e nder leydi Algérie ha jeeyi sababu armée leydi Algérie teɓɓiti oɗon drone ɓe kolliti drone mabɓe natani toon liɓa koye diwan mo tin Joatine Algérie noon holliti wonde ken tolnoy kilométre ji ɗiɗi kay on drone naati e leydi mum jeeyi sababu noon ɓe teɓɓiti on drone ñande jamma capantati gone jofi goo lewru avril nduɗo hen ko kan haala noon woni juuɗe piɗeli taw kadi ko ɗon ɗo leydi Mali hakkunde mum e Algérie to leydi Guinée Conakry jaydiyanke biyeteɗo Habibou Marwan biftanoɗo gila tan 3 décembre 2024 hanki waɗi lebbi nayya ha ɗo hen anda kalɗo nawa par worɓe joguitiɓe to legal biyetegal Lambaniya ɗo iwno to jaydema ko site 224 omo hoota galle makko ko ɗon ɓen wonɓe bugiɓe waɗɓe comci minitreɓe ko ɓen tigui teeɓimo ɗon nawa e nokku mo ganduɗa ha hande koreji makko ganda to nawaɓe erima noon oɗo saha kay nde lelawal watte hen koreji makko ne jiiɗi andude kala ɗo wawi hedde hayso tawi goɗɗum ene wawa wonde hen to Côte d'Ivoire teska ko hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi fuɗɗigo hanki wonande ɓen jangguinoɓe jangde lesre wi syndicat ji mabɓe yamuskoro Abidjan hay nokkuji goɗɗi kala nden kay kisal noon ɓeydama yoga école aji kamɓe caggal hanki jonde hakkude mabɓe jagoɗo jangde nde ala kala ko gasi hen hay dara ɓe golliti noon ko primaji mabɓe Burkina Faso dartini kala ko fate jaltingola woni gabbe kajo taw kadi koɗe cuwa hoɓede e nder leydi ndi eɗen gandi leydi koddi leydi Burkina Faso ene jeeya leyɗele jeeyoje taw kadi ganduɗa ko nuwade kajo ɗen gabbe noon haɗama yaltinede beele leydi ndi wona e kisal ndenka taw kadi koye guura muɗum to Burkina Faso jaydiyankoɓe tato biftanoɓe ɓe jiyanoka hanki o ɓe ceedama aɓe mbakki festilaji ɓorna comcimintereɓe siftinde mon leydi Burkina kala nanggaɗo taw kene yenni laamugo walla goɗɗum kala nawdete koye ɓen koninkoɓe yaaha felloya guerre ɗum woni ko oɗo addi Ibrahima Traoré RDC Congo kaldigal hakkude nelaɗo disnodirteɗo galle lamorgo mo États-Unis de Amérique ɗum noon ko fati banggue sifande haalisaji kewɗi kay ko fati e banggue wonande uranium kamine wonde yttrium ɗin ɗen gueɗe kala taweteɗe hannde Nord Kivu taw kadi ganduɗa hannde to rebel M23 ɓuuri wonde hannde o hakkillaji leydi Amérique ne hetti hen RDC Congo koninkoɓe leydi mum ɓe tetti wuro wiyetengo walli kale noon eɗen gandi guila 17 lewru mars ndu wonno koye juuɗe rebel M23 o saha noon koninkoɓe leydi RD Congo tetti ɗum to Nigéria ko ken tolno 49 e jeetata fittandu neɗɗo itta taw koye janguji baɗɗe nder état mo plateau wi AFP taw kadi ɓe jokkodiri koye croissant rouge wonande gouverneur wonande état mo plateau o on holliti oɗon sifa koye janguji guure kewɗe baɗaɗe e nder ɗiɗon diwanuji kala joolam jabeeri jaɓɓorɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja min calminima.
en calmitima Sar Abdoulaye Sar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaɓuri men ɓurtintude e joolam jaɓeri e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leyɗele dendude Amérique toon dey ene wayno ñande tati lewru avril ujunnaji 2025 kanko Donald Trump kanko de uwi wonde amo jogui kay mo ɓatti nawodirde e ɓeɗon kay takoto ko groupe ɓen waɗoɓe kay koppereji mumen ko fati e plateforme ko fati hono ɗini vidéo ji TikTok ɗum noon ene wayno ko leyɗele hono dendude Amérique waɗi kay wonde kay matti kay ma waw kay wadde ɗum contrôlé taw noon wona ɓen chinois ji mbaɗata ɗum contrôlé taw waɗata kay juɓɓudi ndi ƴewata ko ɗum so tawi feewi walla fewani ɗum ɗon ko juɓɓudi leyɗele denduɗe Amérique ha hande de ko toon to leyɗele hono denduɗe Amérique ene wayno kanko de ko waɗi ko taxe uji ɗi fawi ɗine forêt douane en ɗi ko nande leyɗele toon to chinois ji toon ha nande to européen to ɓe noon yaadiɓe eɗen ñaagui yafuya no feewi arrestema o ne heewi dille no feewi Alhassane Oumar Mbodj ma en gartoye woɗon sifa no feewi ƴewtuɗen to sifa arrestema ji ɗi no mbiruɗa ni hen ko noon tigui toon to États-Unis de Amérique caggal feere mawɗo no feewi mo Donald Trump fawi yo gay leyɗele Europe ha fayma toon to Chine kene fota wonde 34 e kala temedere leydi Chine kañumne holliti ma faw ndin pawdi kono ɗo sa ko MES cetal tammigal celal ɓalli windere woni namdal ngal ɓe namdi e dow oɗon sifa to Corée du Sud toonne kadi yuan eɗen gandi ko on président hande o guittaɗo e laamu muɗum taw kadi timo e laamu ko conseil constitutionnel leydi ndi ɗum ko caggal discours makko 2024 wonno koye décembre wiidemo état major général armée ndi yiiɗi kay ko tettude laamu diwa jooɗo hen ngol konngol jeeyi sababoje nduure ɗi dumunaji kala hande o noon laamu ko firkama ha laaɓi to Ukraine heeɓi piyande gulɗe jaw o jamma beddoɗo hen o ko ene tolno e jeetati drone ɓe kolliti noon 64 drone ɓe nderguiti ɗum ko heddi ko noon yani toon to Kharkiv jeeyi sababu noon yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen hongori caggal nde jaɓɓi Benyamin Netanyahu hooreji jagode mo leydi Israel jillu mum gasi hande ha laaɓi ɗon ɗo ponno nangudemo mandat d'arrêt international taw juuɗe makko ne modde ƴiƴam mayiɗeli kewɗi ɗon to leydi Palestine ɓenne kadi kolliti kañumene koye men Hongrie yalti ha laaɓi e fedde wiitende CPI cour pénal international Gaza jamma beddoɗo henno ke fati banggue bomboje kewɗe jani toon 50 neɗɗo woni ko wasi fittande muɗum to hôpital Nusra woni kadi ñawɓe hewɓe nawaɓe oɗon fannu Gaza ko ene tolno e 320 suka woni ko wara guila 18 lewru mars mayduɗo hen nan dow holliti ɗum noon ko loni caggal nde waɗi hen loskoji mum jaaƴino feewi Alhassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi toon to leydi Mauritanie musidɗo meɗen Zakaria Samba Dia Beker ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ɗum woni komin gaddannomon kikiɗe hande o to karallagal ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jamal hiranena